Jamhiraman bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma aset sappo e tati lewru septembre hitande ujunnaji nogas joyyi présentant ɗon habaruji moon e ɗemgal Pulaar gonɗen joni ko 10h toon to Cincinnati ɗum noon hawri ko 21h toon to Chicago toon to Milan Italie hawri ko 4h du matin toon to Jérusalem ko 5h du matin titre uji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoten ɗum noon ko yiyama en wayno ko yimɓe heɓɓe puɗɗima sekede walla suspendede sibabunde kaali haaluji partuɗe e mayde makko Charlie Kirk wiide laamu ngu kadi walla kamɓe conservateur uji walla kamɓe jofreɓe ɓeɗo yimɓe kolli ko weltare men e mayde makko kanko Donald Trump kadi nder ko yaltini hannde kadi wi wonde ko mo neddu garde national toon to Memphis ɗum noon gouverneur ne welti hen kono noon kanko maire mo Memphis o weltaki hen toon to Sénégal hono kanko Farba Ngom député en wayno wiyama e subaka o nawama toon to pavillon gonɗo toon to hôpital Dantec ɗum noon ko décision mo kanko président de juge d'instruction ko sellino hanki ɗum noon min ƴeew holko woni sababu muɗum toon to Milan Italie hono kanko Ousmane Sonko premier ministre mo Sénégal o fotti toon hannde yimɓe hewɓe taw ko Pastef naaɓe kono en wayno kadi yimɓe sénégalais woɗɓe kadi kañumen koye emin kollamen cappa toon e même wuuro toon to Milan e toon to Rome toon to Mauritanie yimɓe joyo wiyama ko majjuɓe walla ko ronkaɓe yitede caggarde laaɗi ɗiɗi pelɗodiri toon to maaje gonɗe toon to Mauritanie toon to Benin hono kanko ancien président Bani Yayi ene wayno hayti wonde candidat toon to Burkina Faso cakkitorɗen ɗum noon ko décision mo ɓe ƴefti ñande 1 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi hono kanko ten Ibrahim Traoré e laamu makko ɓe pelti mbi wonde ko kala africain jiɗɗo visite Burkina Faso ene wayno visa muɗum ko gratuit ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu joni e jangguinen e ɗiɗo titre uji ko musidɗo mon Amadou haldanaw men. أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البرارين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jowol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e rango radio Jowol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jowol Sare ni radio ayi aga qibaru kinni i wakati radio Jowol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberinte katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani kha bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare bandira moon siftinde on tan e wayno ko hanki subaka hono kanko biyeteɗo Charlie Kirk baraɗo toon to université goto gonno toon to Utah tumaɗo kañum wari mo yitama ɗum noon ko biyeteɗo Taylor Robinson kadi jaaro duuɓi nogas jeeya toon to Utah kono noon ko teskira hannde tugnade kadi habaruji kewɗi jaldude e journaux uji kewɗi walla ko e nder internet yimɓe hewɓe puɗɗima sekede oɗo saha joni sibabunde kañumen koye men soit kolli weltare mumen e mayde makko kanko Charlie Kirk walla kaali mem holko woni sababu kanko hoore makko hawnaki holko wari ɗum noon en wayno ko gardugol kamɓe conservateur uji ene jeeya hono kanko Lora Lum ɓe goni koye oɗo saha joni wiide wonde ko kala kalɗo ko fate mayde makko walla kalɗo kala kolluɗo weltare en wonde ko fate mayde makko ko neɗɗo so tawi o liggotono ko compagnie ɗum ene foti sekede walla haqqille ene foti wattede haqqille pour nangue ha hande tugnade kabaruji gumiɗo toon to journal biyeteɗo Le Gardien ɓe mbi wonde ko sibabude mayde makko kanko Charlie Kings e ɗum noon ko neɗɗo jeeyaɗo kamɓe groupe biyeteɗo far right kadi ko activiste politicien ko conservateur
en wayno ko mayde makko oɗo sa joni woni sababu mo yimɓe hewɓe perdi liggeyaji mumen taw ko ɓeɗo ko liggotonoɓe nokkuji kewɗi ene jeeya e ɓeɗon perduɓe liggeyaji mumen taw ko yimɓe ɓe ganduɗa soit ceekama soit suspendama soit kañumen koyemen dentinama ene jeeya e ɓeɗon yimɓe taw ko jangguinoɓe ene jeeya hen yimɓe pompier ji journaliste uji politicien ji ene jeeya hen kadi hay yimɓe liggotoɓe service secret ene jeeya hen kadi ene wayno ko yimɓe liggotoɓe toon to New York ko ɗum noon ko nokku mo ganduɗa ɗo kalisaji beccete hono Nasdaq ene jeeya hen kadi ene wayno ko yimɓe min liggotoɓe NFL ɗum noon ko affaire sport ɗum no fof ari kadi ko kanko gouvernement kanko Donald Trump gouvernement makko nde ƴefti position wi wonde ko ɗiɗo ko kala ko postete ko fate médias sociaux joni ko fate kanko mayde makko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa ene kamɓe yimɓe étranger ji ɗo États-Unis ko kañumen belti e mayde makko e ɗum ɗon ko ɗum waɗi kamɓe kanko Donald Trump o yamiri yimɓe hewɓe liggotoɓe ko fate sécurité ko fate armée ko fate FBI ƴeew continue ƴeew hono kanko Peter Hegseth ɗum noon ko gardiɗo défense leydi ndi o yamiri wonde personnel militaire yo ƴeewa kala yimɓe jeeyaɓe service militaire yimɓe ɓe ganduɗa ene kaali ko fate kanko mayde makko Charlie Kirk et surtout haalde hen wadde hen commentaire uji ɓeɗo fof ƴeewe beele ne jaltini arme ko woni fof ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene kamɓe républicain ji et surtout kadi ene wayno ko influenceur mo ganduɗa ko sehil Donald Trump biyeteɗo Laura Lum gila ɗum ɗon nde fuɗɗi nde o holli o windine poste kanko hoore makko wi wonde ko omo pari hollude bonnude kala gurdam neɗɗo cuusɗo postude hunde e pour surtout ene hollude weltare muɗum pour ko Charlie mayde muɗum beele kala baɗɗo ɗum ɗon e kañum hoore mum ene nimsita ko wanno ɗum uddidde hunduko muɗum walla windude gueɗe patuɗe ene weltare ko fate kanko Charlie Kirk siftinde tan ko Laura Lum ko wona neɗɗo jeeyaɗo e laamu wona neɗɗo kadi politicien ni kono ko neɗɗo conservatrice e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa takkiɗo Donald Trump no fewi ko ɓuuri hewde yimɓe sekaɓe e gouvernement fédéral kanko Laura Lum caggal nde fotti Donald Trump walla kanko waɗi nde waɗi recommandation to Donald Trump ɓe ko way wonde fof en wayni ko kamɓe sénateur uji républicain ji aussi eɓe jeeya e oɗo saa joni fuɗɗiɓe ƴeewde kala yimɓe ɓe ganduɗa en ɓe tini kaali walla kolli weltare muɗum ko fate ɗum ɗon donc ko wawi teskitede tan joni wayni ko oɗo saa joni kamɓe conservateur uji surtout sukaɓe eɓene continue kadi ko fate recensement pour ɓeydade ñaññinde yimɓe conservateur uji sukaɓe woɗɓe pour ko fate continde ligguey makko kanko Charlie Kirk hande ko fate kanko mayde makko Charlie Kirk hono kanko gardiɗo FBI Kash Patel mo yontere aronde ma o yaton to congrès ɗum noon ko fottide e sarɗiyankoɓe ɗum noon ko ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kanko Kash Patel o ruji tan caggal nde Charlie Kirk wara e wayno kanko wara makko yaltine télévision o wi wonde ko ene wayno ko tumaɗo ko kañum wari oɗo saa joni naggam hay kono noon e wayno ko pelluɗo kañum hoore mum nagga ɗum noon ko gueɗe ɗiɗi ɗi ganduɗa kontordir on saa yimɓe fof paami wonde ko yimɓe ɗiɗi goni tuumaɓe oɗo saa ɗum noon e wayno ko caggal muɗum hono waɗi kadi contradiction ngaji kewɗi ko fate en holno kanko pelluɗo holno yitira e holno nanguira ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe jiiɗi namdade mo toon kadi ene wayno oɗo saa joni ko fate FBI no ardori ɗum ni ko gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en addi caɗele no fewi ko fate gardingu makko caggal nde yiya e kadi yimɓe hewɓe taw ko liggotonoɓe FBI ko ɓoyi kañumen koyemen yaltude ɗumen toon e kañumen koyemen plante contre makko kanko Donald Trump e kanko kadi Kash Patel e yiyama kadi gueɗe keɗɗo no fate holno affectirte yimɓe jeeyaɓe FBI e surtout yenno jeeyaɓe direction FBI oɗo saa joni donc ene wayni ko kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe jiiɗi namdade mo tan ko est ce que gueɗe gardugol makko FBI ustani hoolare e hakkude mabɓe koye mabɓe walla hakkude mabɓe yimɓeɓe ɓe liggontoɓe hande toon to États-Unis noon kanko Donald Trump e nder ko haali kende kadi wi wonde ko maw neldu o ƴefti pellital neldude militaire uji toon to Memphis ɗum noon ko capital Tennessee e ɗum noon e wiide makko kadi ko ɗum ɗo fof ko ƴeewde beele mo dartina caɗele gonɗe toon ko fate crime aji gonɗe toon to Memphis Tennessee noon gouverneur muɗum ko républicain Donald Trump e nder konguɗi ɗi ƴefti toon to Fox News wonde ko maire mo Memphis ene welti o neldi toon militaire uji e gouverneur kadi mo Tennessee kañum hoore no welti kono noon ko yalti e ko sakkiti ko hono kanko maire mo Memphis
ko balejo e kanyum hoore mum ko démocrate wi wonde ko en wayno ko kanyum hoore mum dum do wona hunde de namdimo yo neldu son militaire uji on kanko Donald Trump wi wonde ko neldude mo gartiji ton to Memphis ko wallude tan na Memphis kanyum hoore mum sertude bandiji walla sertude cadele crimaji gon ton e wiide makko ko denen gede kadi wonno ton to Washington DC ha wawi wallude Washington DC woni nokku mo ganduda belde wurdo do sa joni parce que crimaji go sima ton ko wawi wonde fo e man ko démocrate en hewbe jeyabe ton taw ko sénateur uji walla sadiyankobe jeyabe ton to Memphis kali ko men bi wandi ko men cohlani gartuji ono kanko kadi maire mo Memphis kanyum hoore mum ko démocrate biyeteɗo Paul Young e wani ko kanko mo nder conférence mo ƴefti ñande aljuma ɓennuɗo mo andi wonde ko Memphis ne waɗi caɗele ko fate crimaji kono noon e wayno ko gouvernement fédéral ne jogui gueɗe ɗe wawi wallude ko wona neldude garduji toon e sertude crimaji kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international giɗoɗen ko townto Sénégal ɗum noon ko yalti hande subaka townto Dakar hono kanko Farba Ngom maire déjà ñam en wayno wiyama o ɗaccama farama toonto pavillon gonɗo ɗum noon ko nokku toonto hôpital Dantec ɗum ɗo fof nen ari ko caggal nde yaltuno ñande aljuma nde hono kanko procureur walla gardiɗo cabinet mo ganduɗa dossier makko kanko Farba Ngom ko toon woni ɗum noon kañum woni aussi président de juge d'instruction kañum holum nde waɗi ordonnance muɗum wi wonde ko salima hokkude liberté provisoire salima kadi kanko hoore makko transféré oɗon hôpital sibabu ni cellal makko kono noon andaka holko wayli ɗum ɗon kono e subaka o namata tumnade konngol ngol kanko biyeteɗo Bocar Ly kanko kadi ene wayno ko responsable FDS leguel wa kew wi wonde ko ene wayno ko tonto Sénégal neɗɗo fotani nawede waɗede kaso pour beele en torturé ɗum ko ɗum o haali kadi wi wonde ko omo andi Farba Ngom ene foti jogade ko wiyete présomption d'innocence si wonde ko tawde ñaawaka tawde Farba Ngom sellani e kanko hoore makko andi cellal Farba Ngom no way hande ni mo option mo laamu ngu fonno ƴeftude ko haysinde hoolaki mo ko ƴeftude wadde bracelet électronique e makko o wi kanko Bocar Ly ko gonga o horsinani yimɓe wonnoɓe gouvernement kanko Macky Sall ko fate ka Farba Ngom ɗum ɗo ene wayno ko ɓeydade inde innam aade ɗum noon pour rokkude ɗum liberté provisoire hande toon to Sénégal e tungnade kadi ko yalti toon to Milan ono kanko Ousmane Sonko premier ministre mo leydi Sénégal ene wayno o foti toon hande yimɓe hewɓe toon to Milan ɗum noon tungnade ko haala o haali hen haala tungnade kadi ko ɓe mbi wonde ko o haali hen ko ɗum noon ko jabade ko gueɗe parti de justice o wi wonde ko justice leydi ndi e laamu leydi ndi fo ma won laamu gonɗa hen taw ko gueɗe waɗade fon laaɓi kanko Ousmane Sonko wi wonde jogorani wonde laamu ngarngu ni yopto walla laamu ngarngu réglude compte uji hakkude yimɓe ɗum noon o wi wonde ko justice leydi Sénégal ko justice mo ganduɗa jogoride rewde lawol ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kadi remaniement waɗi toon walla changement gouvernement waɗi toon kadi yiya wonno gonnoɗo ministre de justice leydi Sénégal o caggal nde jabodire makko konguɗi kewɗi e dumunaji ɓenniɗi kañum hoorum ittama e kadi lomtinat ɗo no ko neɗɗo ganduɗa hen kañum hoore mum koye Pastef jeeya e kadi ko kalnoɗo haaluji kewɗi ko fate surtout yen contre laamu makko kanko ancien président Macky Sall ko wawi wonde fof en wayno ko kadi ko teskira hen ko yimɓe hewɓe nangueteɓe ɓe oɗo saha joni nanguira tan ko sibabunde wiide mabɓe kamɓe jeeyaɓe opposition ko par ce que jeeyano koye walla jododirno koye kanko ancien président Macky Sall ko ɗum waɗi oto banggue kadi e nder même goɗɗon wuuro toon to Milan yiyama kadi yimɓe hewɓe taw ko kañumen koye mum ko seppoɓe kadi ko arɓe tintinde walla siftinde Ousmane Sonko kanko premier ministre mo leydi Sénégal wonde ko leydi Sénégal holko yiɗi oɗo saha joni won priorité ɗi jogui oɗo saha joni ko wona tinde nangude yimɓe kontinde sogde ɗumen ni taw ñawetake e kontinde kadi fawde men e gueɗe ɗe godani walla hadde yimɓe ɓe wurde e gurdam men surtout e liberté ji mumen ɗi ganduno ɗum noon e wayno ko kamɓe yimɓe opposition ɓe kadi ko yimɓe ko ɓuuri hen hewde kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni gari gummima e guure kewɗe limti e guure ɗeɗon toon to Rome e toon to Milan toon to Nepal e tungnade kadi ko AP News haali hono kanko président mo Nepal en wayno ko ñande aljuma nde o toɗɗimo debbo goto biyeteɗo Shushka Karki yo kañum hoore mi wonda premier ministre par intérim ɗum noon ko caggal nde gonnoɗo premier ministre o kañum hoore mum démissionné seppoji bonnoɗe toon donc siftinde noon ko ñande altine ɓennuɗo hono seppoji mbaɗino toon to Nepal ɗum ko ñande altine ɗum noon surtout nde e wuuro mabɓe wiyetego Kathmandu ɗum noon e wayno ko seppoji puɗɗi d' abord ko médias sociaux ji caggal mum gonti kañumen koye men jeehe wuuro ngo won ñaate building ngaji ɗi ganduɗa laamu ni woni caggal mum yiyama police kañum hoore mum fellodira e kamɓe seppoɓeɓe
donc tungnade hande khabru gumiri ton ko tuggi tan sepoji puddi waddi ko en ken ko fambi fo capande joyi go neddo mayi hen non won hen maybe ko sibabun police ko fellas dumen won hen maybe kadi sibabun kanyumen ko yumen ko yimbe dogbe kaso sibabun sepoji ko du wadi hono kanko gartudi ndi nyande aljuma bendo caggal ndi kanko gonnodo premier ministre mo Nepal ne démission nyande talata deftude ende dum non kanko premier ministre wiyete no ko Kadga Prasad Oli nde démission nyande talata ne dum on nyande aljuma nde hono kanko gartudi ndi o nomi hono debbo biyetedo Shushika Karki yo won premier ministre odo Shushika Karki non yara ko dum capan jeede tati kanyum hoore mum wonno gardiɗo justice toon to leydi Nepal e kanyum hoore mum meeɗi waddede empêché hitande ujunnaji ɗi e sappo e jeeɗiɗi e wayno ko ɗum ɗon kadi yarani yeeso guila nder mo heddi koye gouvernement omo andira kadi ko gonguirante omo andira kadi kanko hoore makko ko gañƴu kala ko wiyete jeenari walla corruption ɗum noon ko wawi wonde fof en wayno ko kanko woni nomaɗo premier ministre oɗo saa joni ko couvre feu woni toon to Nepal habaruji men hande tunnade kadi ko yalti toon to Mauritanie yimɓe joyo maayi toon caggal nde laaɗi ɗiɗi pelɓodiri toon to maaji takkiɗe diwan Mauritanie ɗeɗon maaji no ɓe mbi wonde ko laaɗi ɗiɗi hen laana goto wanno ko nogasi jeegomo neɗɗo hen nogasi goho neɗɗo mbawi dandede ne wayno oɗo saa joni yimɓe joyno keddi hen ɓeɗon yimɓe joyo noon tunnade hande habaruji gumri toon ko yimɓe Mauritanie tungal hande porte-parole service secours maritime mo Espagne taw kañum hoore marji ko agence presse ɓe mbi wonde ko laaɗi ɗiɗi hen laana goto wiyete ko right whale goɗɗo wiyete ko Tafra 3 ɗeɗo laaɗi ko ɗeɗo laaɗe pelbodiri donc ne wayno ko noɓe kaliri ɗeɗon laaɗi ne wayno ko yimɓe joyi ronkaɓe yitede ɓe ko Mauritaniaɓe kono yimɓe tato jiitama hen taw ko yimɓe espagnol en ɗum noon ne wayno ko ɓeɗo fof dandama wawi wonde fof ɗum waɗi ko diwan toon to Mauritanie tungnade communiqué gumiɗo toon to gouvernement régional de Galis ɗum noon ko toon to Espagne ɓe mbi wonde ko Mauritaniaɓe joyo ene wayno ko kañumen goni ɓe jiita kaɗo laana kono wani ko yimɓe tato taw ko espagnol uji ene waɗi capitaine uji ɗiɗi e goto kadi ko machiniste ɓeɗon ene wayno mbawi dandede kañumen koyemen taw ko espagnol uji toon to Benin tungnade kadi e AP news ko haali wayni ko mbi wonde ko ancien président Benin biyete Thomas Boni Yayi ene wayno kañum hoɗum ñande alhamis wirlimo konngol ɗum noon ko wiide wonde ɗum noon ko ñagade ko wiyete dialogue yo wat toon dialogue kadi ko pour wawde tinnude démocratie gonɗo toon to Benin ngol ɗo konngol ngol welli noon ko lebbi ko hadde woteji baɗoɗi avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom e nder konngol ngol welli kadi o wi wonde ko kanko hoore makko kanko Thomas Boni Yayi ko gonnoɗo candidat pour élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom kono en waɗo sadio no hayti kono o ñaguima kam yimɓeɓe yo mbawa haaldude pour beele ne mbawa ɓeydude tinnude démocratie toon to Benin habaruji men international cektorɗen ko toon to Burkina Faso e tungnade communiqué jaltuɗe ñande alhamis sappo e go lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi ono kamɓe gouvernement mo Burkina Faso e gardugol kanko capitaine Ibrahima Traoré ɓe mbi wonde oɗo ɓe ƴefti décision oɗo saa joni kala yimɓe Afrique naaɓe yiɗɓe arde toon to Burkina Faso ene wayno visa ji men ko gratuit ɗum noon ene wayno ko capitaine Ibrahima Traoré mo continue hande haare walla e pellital ngal o jogui oɗo saa joni pour maade kala yimɓe wonɓe jeeyaɓe Afrique ko leydi gotiri donc leyɗele ɗe fof rendude men donc siftinde on tan ko kamɓe Burkina Faso ɓe jeeya kadi koye fedde wiyetende AES ɗum noon en wayno ko kamɓe e Mali e kamɓe Niger ko ɓeɗe leyɗele tati jeenoɓe e CEDEAO ko kañumen caggal ne jalti CEDEAO ko kañum pewdi nder ɗo fedde wiyete alliance des états du Sahel ɗum noon e wayno ko kanko capitaine Ibrahima Traoré omo continue hande wiide wonde ko ene wayno ko alay saago africain ji mbawa haɓade pour wawde rentude e mbawa kadi salade jokkodirde leyɗele colonisateur ɗum noon e oɗon saabi kalano ko wayno France oɗo habar kadi ko habar keso wonande africain ji yiɗɓe ɗannade toon to Burkina Faso visa pour arde toon ko visa pour arde toon oɗo saa joni koko yaafa bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma Sept sappo e tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi gasi haalaɓe ɗum noon ma en gartu janggo haldono won musidɗo mon Amadou Touré yen mbaali jaam jarama